bandiraɓe tedduɓeɗenkoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV onal caggal calminali tedduɗo on mbiyama jaam ñalle moɗon jaam hiiremo jaam wetemoɗo nokkuji ɗi mbaadi oɗɗo saaha hande kadi yonti e kala yontere rokkirɗo koy toon kabaruuji jolatnoɗen nde ɗo hen yontere sawtol ko Abdoulaye Sarr ɓoyata joni joni nahden koy toon kabaruuji ɗi nden noon sikki ala ɗo ene ɓurɗon jurnade ko yiti hono gueɗe baɗɗe e nder leydi Sénégal ha tin to banggue Dakar wona to banggue Bignona e nden noon hollitama caggal nde seppo waɗi gon noon seppo waɗi koto banggue Parcelles Assainies caggal kadi haɗele kewi nde ni henna e nder noon hande ko ɓuuri tengtu tigui ko tan hande e nder goɗo seppo wonko kene won hakke sappo e goho sukaɓe e keeɓi hen sankade caggal nde goɗo en sappo wonata laamu saabiɗi noon so wona wonano Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef caggal nde jagga noon jaggal nde rutti wi so tawi janggo e jaam so jaggama walla wiyama yo notoy yo yimɓe mbaɗa feere kolla metti mumen noon ɓoyata joni joni mbatten haqqillaji men rokkiro on ko wiyete hono sukaɓe sankiɓe goto foof holto jibina e holno duuɓi sankori e hol inde muɗum ɓuuri tengtude ko tan sankiɓe ko hakkude sappo e sappo e joyyi kono noon to banggue mabɓe ɓurɗo mawnude o ɓurɗo duuɓi walla ceɓɗo duuɓi o yarata ko duuɓi capantati e joyyi e nder noon jeeya mabɓe kono Cheikh Diop yarata ko duuɓi sappo e jeetati on wara ko banggue yombol caggal mumen kadi wiyama hono Cheikh Ibrahima Koli on ɗon wara ko banggue Bignona Famara Goudiaby on yarata ko duuɓi nogas kañum kadi waɗa ko Bignona kono noon kadi hono Papa Siley Mbaye duuɓi nogas waɗa ko toon hono Kër Massar Cheikh Oumar Ndiaye on yarata duuɓi nogas e goho waɗa ko Parcelles Assainies Sadio Camara duuɓi sappo e jeetati hen wayno on noon waɗa ko banggue Diawɓe to banggue Diaw siyama jaam jiɗen holliten koto banggue hono keerol hakkude moni Guinée Bissau Mansour Thiam kañum waɗa ko Dakar Moussa Dramé duuɓi capantati e joyyi kanko oɗo Moussa Dramé kanko ɓuuri wonde mawɗo e sukaɓe waraɓe sibo warda ko duuɓi capantati e joyyi o jeeya ko to e Ndofane kadi waɗa ko Ndofane Alassane Bari duuɓi sappo e jeetati caggal nde onne kadi nde hollita ƴeewa o waɗa ko to e hono centenaire caggal nde onne kadi wiyama hono Bounama Sylla yarata ko duuɓi sappo e nayyi on waɗa ko Bignona e yimɓe woɗɓe hewɓe waɗaɓe hen ɓe ene woodi hen goto walla ɗiɗo ɓen keɓani andude on holno duuɓi men poti tinen ganden pamen tan oɗo saaha kene won hakke yimɓe sappo e goho sukaɓe mbarama e nder goɗɗo hen seppo wonde hakkude alarba alkamisa fade aljuma hakkude no mbiɗen ni hakkude Dakar e fade Bignona so ƴeewa no wayno ñande hen kadi kalinoɗen ni gueɗe kewɗe limtinde ha tengti wonon to banggue gueɗe laamu ɗe ko ɗon laamu ko heewi hen kadi heewi hen bonne taw bonni ɗum ko sukaɓe gam hollide metti mumen wiide oɗo saaha ene tampi ene lurda ha no feewi ono lurda noon en lurda ko wiyete hakkude mumen e wonande hono laamu ngu caggal noon bandiraɓe te ɗum nde ha wuli e nder ɗon noon to e leydi France gardagol hono Emmanuel Macron kanko no holliti o wi kanko hono Emmanuel Macron so tawi wonno way tan mawo neldude ko tan marine française ɗo koni soldateji gam wallide ko wiyete Alhaji Macky Sall beele ene mbawa wallude ɗum ko wiyete hono caɗele gonnoɗo e nder ndiɗo leydi Allah yettama oɗo sa ene wayno foof ɓuuɓi ni henna caggal noon kadi ha ko juuti goto hono yimɓe ɓe ganduɗa kadi yimɓe humpitiɓe wiyete no Éric Zemmour kanko te holliti o wi waɗi ɗo en saaha goto no wayno kanko hono Emmanuel Macron ko kanko wi Alhaji Macky Sall yo waɗ feere yaltina ko wiyete e hono Ousmane Sonko gadi landa par ce que yo waɗ feere yaltina ɗum noon ko soynade beele janggo jaam ɗum jibinta caɗele ɓurɗe kadi ko jibini ɗo e ni henna taskama noon kadi hono seremɓe meɗen seremɓe leydi Sénégal kañumen koye mumen kadi daari men darde langa caggal nde daɗi batu mumen gun batu noon ala koye mbi hen sowona wadde feere foof beele Ousmane Sonko no ɗacce beele leydi ndi ene wawa dejje ha ɗo e yesso seeɗa kala no Allah hoddiro e nder noon ene wayno kanko Alhaji Macky Sall ko nden tigui o nani ɗum o faami ɗum caggal noon o woppiti hono Ousmane Sonko kono nde woppiti ɗum nde kadi wonko fawta hen sinno bandiraɓe tan ha joni gonen koto banggue caɗele tawɗen on caɗele kadi ko caɗele tigui en wayno baɗɗe ɗe nden yeehi ha ko juuti noon kanko Alhaji Macky Sall ñande guesa laare mbiɗum ñande alarba nde o daɗi batu jagorde mbiɗum conseil des ministres nden noon hollitama oɗo saaha ɗo e yesso ma batu daɗɗe batu ngu so daɗɗama ala ko jooɗi jeyde sababu mum so wona ma won yimɓe lamɓe ɓe walla laminaɓe wona ko wayno jagorde walla directeur généraux ji en wayno ɓen ɗon ma woode mabɓe en wayno jooɗoɓe liɓede ni en ɗo en hono yesso ɗum on ala mo haali ɗum on so wona Alhaji Macky Sall caggal nde o daɗɗuno batu mabɓe ni caggal noon kadi holliti o wi kanko de o nani o faami ko wiyete hono caɗele tawde on caɗele kadi ko caɗele sukaɓe ko goytoto ko e nder ɗum noon holliti o wi so Allah jaaɓima o waɗa feere o jodde mumen o ƴefta kadi pelle mumen ɗe kadi o ƴefta
pelle sukaɓe ko hono mouvement ɗi o wawa joddade mum ha o ƴeewa caɗele jogui caggal mum noon o ƴeewa sakan ɗumen peeje no wallira ɗumen ni tinen ganden paamen caggal nde wonno e rango makko ɓen hono konngol makko faade ɓiɓɓe leydi ndi nden kadi o haali o wi o nani sukaɓe o nani goytale sukaɓe ko kalata ko o nani ɗumen so Allah jaaɓi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe e wayno kanko ma wonɓe feere tigui rigui o wawa daranade ɗeɗo ene gueɗe ha wawa safrude sukaɓe hokka ɗumen kadi haqqeji men ha timma bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe Ndjobbo TV no mbiɗen ni oɗo saaha sawtun ko Abdoulaye Sarr nden wayno oɗo saaha wayno caɗele keewi ha no feewi ha joni goni koye caɗele tawɗen caɗele ko caɗele kalanoɗen nde ɗo noon bandiraɓe tedduɓe ma mbattanɗo haqqille no feewi no feewi wona mbattanɗo haqqillaji no feewi no feewi ɗum wonno ko to nayyi hono dara dande maayo caggal nde seppo ngo wonno sukaɓe ene gulla ene luuka ene keela galleji daara e pitikaji ene bonna nden mo noon cukalon almudon nani ɗum kadi ɓen ndewi hen ko cukalon mbawi ɗum hay hunde ganda nde ɓe gari nde noon wonno ko ñande alarba nde ɓen gari e won boutique goto wonon boutique noɓe tawi ene yeeya ko wiyete hono diƴƴe tawi diƴƴe ko diƴƴe ɓuuɓɓe ɗe tawde hen diƴƴe ɓuuɓɓe ɗon dekete yo wonko soomi e diƴƴe ɓuuɓɓe ɗe kamɓe ɓe tawi wonande hono burilaji tawi ɗino burilaji ɓe cikkima taw ko ndiyam moƴƴam dareteɗe ɗon ko wiyete ha joni hono boisson dekete yo ɓe ganda kamɓe ɗo ne sukaɓe almuɓe ɓe jani koye hono jus de fruit ɓen ɗo ha joni ko wiyete hono jaram ɓiɓɓe leɗɗe dekete yo ko woni hen ko sangara woni hen kamɓe sukaɓe almuɓe ɓe keeɓi eɓe jara e ɓuuco dekete ha ko yeehi ha ko juuti tan han kadi ɓe donki jeyde koye mabɓe ɓe kooti e duɗal mabɓe walla e nder daara mabɓe ndewi ha toon nde noon ɓe gari ɓeɗo ne gulla ene luuka woni mabɓe ene ƴatto ene kaala won konguɗi hay goto wawa famde wonen kadi goni koye amde han kadi ene duybina heddiɓe kadi kañumen ɗani nden mo noon ɗum faya no fewi ni henna ɓeɗo ne sukaɓe gowran andude men wonnoɓe duɗe men Allah alluji men rewɓe potuji men ene jeelo ha ko juuti tan kadi ene jima ene gama ene ƴatto ene kuuɗa dekete yo koɓe yarɓe boisson maɓe jaari yo mbiyen ndiyam ɗam ɓe jaari ɗam dekete ko sangara ko ɗum waɗi ɓe noon ni henna ɗum noon waɗi ko to nayyi hono dara dande maayo caggal noon bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe hono oɗɗo saaha no mbiɗen ni ko wiyete hono télévision international mbiyaɗo hono Ndjobbo TV e nder noon oɗo saaha ene wayno ko heewi haalama hen ko heewi waɗama hen eyyi cikal ɗon kadi bandiraɓe tedduɓe wiyete hono fedde tan ɗon fedde kadi ko fedde hujjikintone kamɓe de mbi ñande altine ñande talata ma mbaɗa kene won hakke guero kene won hakke balɗe ɗiɗi hol nde ɗon fedde ko fedde safroɓe mbiyen hono docteur eɓe holko jeeyi sababu muɗum ɓe mbi kamɓe de ko haqqeji mabɓe ɗi ene ngakki no fewi nde kan alay saago ɓe keeɓa haqqeji mabɓe soɓe keeɓani haqqeji mabɓe mbaɗa guero on guero noon ma caɗele mbaɗɗe hen caɗele mbi hay goto ɓe sifora kadi ko mbiyata hono certificat médical wonande kayit bawɗo goɗɗinde neɗɗo sellani caggal ɗon kadi ɓuuri bonde ko kadi wiyete wono certificat de genre de mort kayit mo ganduɗa so neɗɗo sankima kayit mo neɗɗo waɗante o ha wawa yaltinede walla ha wawa wirnoyede ɗon kadi ɓe mbi hay goto ɓe kadi wonta siif ɗum ni henna ɗum ko kamɓe tigui kaali ɗum ɗon ha joni bandiraɓe tedduɓe hoore waɗani dande ha joni gonɗen tan koto banggue caɗele bannoɗe e nder ɗum noon hollitama wonande to nayyi hono banggue Mbour waɗino hen sahade caɗele keewi gulali ɗi keewi wono sukaɓe gaari to nayyi hono kaso walla mbiyen hono dumbirdu ndu ɓe gaari ɓe puusi kaso o nde puusi kaso o ne walla dumbirdu ndu sukaɓe hewɓe walla bandiji kewɗi jaltina bandiji jaltina noon oɗo saaha ene wayno wonande hono policier ji mbiyeten digɗi ɓe no gummima Dakar yaade toon e Mbour gam wallodirde heddiɓe toon ɓe beele ene mbawa yitude ɓeɗo ene dogɓe nder noon oɗo saaha ene wayno kene won hakke yimɓe jeegom keeɓi hen yiitede wonno yimɓe dognoɓe holtoɓe jiitiɓe caggal eɓe mbaɗa enquête aji mabɓe mbaɗa loskoji eɓe jiilo haaɓe gaare won duuɗal gotal ngal duuɗal ɗon ɓe tawi sayeɓe ɓe nanggui ɗumen to ene hono Mbour dande maayo tinen ganden pamen tan ene wayno ɗum ɗo waɗi ko to ene hono Mbour dande maayo so ɗon ɓeni bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha on nani on paami wonande ko wiyete hono goomu taw gonno hono goomu kadi goomu wiyete MDD mouvement pour la défense de la démocratie ene wayno kamɓene oɗo aljuma hande mbi kamɓe de koɓe waɗɗoɓe ha joni hono doyi mbiyen ko wiyete hono sunare nden sunare noon ko holliddeɓe hono mette mabɓe ɓeɗo ne sukaɓe won hakke sappo e goho waraɓe caggal ɗon kadi wonande yimɓeɓe cellani nder ɗum noon hono ko Jean Paul Dias de won konngol haali Jean Paul wi aha tine gande koye ko Alhaji Macky Sall hoorejo mbiɗa leydi Sénégal ko on goto lawol rokkiri yo yamir ko wiyete hono sunare walla doyi national nder leydi kono noon goɗɗo kala goɗɗo baɗɗo ɗum taw wona hoorejo leydi toñi rawani lawol wona mouvement wona parti hay goto lawol rokkanno wiide yo ya ina waɗoya hono mouvement
maji walla en waɗoya ko yoyti e hono doy national walla sunare ɗum ɗon wodanani yimɓeɓe ɗum noon yo MDD andu kañumen ɗum ɗon lawol waɗani ɗumen ni hen satingol ɗon e konngol ko Jean Paul Diaz caggal ɗon kadi bandiraɓe tedduɓe ha jonde hoore woɗɗani dan wiyte on capitaine Oumar Touré on ɗon ko sandarma kankone ko goppiɗo golle mbiyani ko baɗɗo démissionné holko jeeyi sababu waɗi démissionné won gueɗe ɗe o yi hen o wi juɓɓani joɗani fewani oɗo saaha noon gendarmerie wi kañum ko joni fawde makko kuugal nde wonno so neɗɗo joɗima ke won hakke balɗe jeegom yiyaka nanaka nanguira ko baɗɗo désertion ko déserteur ko goppude golle nde ko noon kanko Oumar Touré ma laamu fawe walla gendarmerie ma nanggumo mbaɗa e makko kuugal heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV sawto Abdoulaye Sarr holno kucci holno paaɗen mbaɗen jura jen ha to nayyi hono banggue leydi Côte d'Ivoire ɗo noon ko sunare mawde woni ɗon nden noon sunare noon ko Mouhamed Bakayoko kanko ne jimɗo jagorɗo walla wonno jimɗo jagorɗo to wonɓe ɗo hono premier ministre e wayno kanko o sankima to e nayyi hono Allemagne kono haade ɗum ɗon kanko o sellano rafimo woytotono ko jino hono cancer taw cancer o cancer hono heeñere nde mbiyen cancer du foie ene wayno ɗum jeeyi sababu de Allah nawtimo e joomi ko nder ɗum ne wayno kanko o antirno walla o nannano ko to e nayyi e hono hôpital américain gonɗo to e Paris waɗo lamgol leydi Farais caggal ɗon ñande jeegom ndiɗo lewru ndu gonɗen o nawa toon hono Allemagne gam sofroyade ko toon o rutti e joomi kanko Mouhamed Bakayoko nde o ruttota nde o ruttori ko duuɓi 56 ciften bandiraɓe ten no wayno ko kanko lomtino hono Amadou Gon Coulibaly ciften bandiraɓe kadi Amadou Gon Coulibaly kañum hoore muɗum kadi kañum wonno honno jimɗo jagorɗo premier ministre bandiraɓe teddu Allah jarama on jarama sago Allah sago moɗon sawto ɗum ko Abdoulaye Sarr tawa koye inde Ndjobbo TV sago Allah sago moɗon o calminama on jarama jettama hay soko lawol